Aisha Gana illa ma puɗɗuɗo ajimi won fuu goɗɗo kokkuɗoma haala CFA kala mi watta maîtrise ceede mo on de sanne kokkuɗoma million ji 10 lowa e jibe man million 10 CFA ayyo to wonno to haaɗi to senior Sheikh Haruna Sankari komi yewno Mali ayyo on ni limi million jeegon CFA million jeegon e feccere CFA ok kan komi wari mi weccidi ɗo hawrana 1.1 billion ceede mawɗe quoi wallahi mi yeggitinta fa abada jaati ɗum wonno go'o fa nanga million joyi gina ñum haala joyi gina ɗon wonno nanguɗa million jeego million jeego jaati mais wakkatim ko Haruna Sankari wi nani hokkete million ji bon min andi kanka wana kam hokkete jonka ko hokka ɗum lima fama foti won toon ni wonno andu ɗum wanima est ce que polima pira seeɗa wakkati fof fa handen duuɓi waddi ɗiɗi noon ni lewru ndu wonɗe ndu waɗi lewru witti ndu waɗi duuɓi ɗiɗi walla wakkati fuu ndu jewɗin ko miccimi ɗin fuu miɗa mata ɓandu an because miɗa ndaara jilla o memi even 10,000 Ghana cedis hande goɗɗo lima hokke ma Chale 5,000 ma kay wana easy no sakku lima 1 point something Allah no mawni wallahi mi de mo fa bada micro faso kibaru dum wonno ko biata kanko Haruna Sankari on jemma hande no Haruna Sankari ko biyam minni an woni neddo mi anda mi da waye yeggitaninde dum fa abada sabu Haruna Sankari itti kan hersende de mi wa mi de yeggitana dum o wadani kan ko mi milayno on wakkati mudum mi milayno dum fey wallahi wodi du o fama ke moƴƴere ndo wadani kande moƴƴere ndo wadani ɓiɗɗo mo kanu jogi haddu wuro sabu moƴƴere ndo wadani kande ko mi waltiri wuro wallahi wuro fu nyami barke wodi min de wuro be fu min bambe den jekkitamo fa abada wallahi min jettamo duniya fa ila hara Allah udditani mo laabi ke bal makko fa hande ndu fa jango dum den gondi inshallah jati miden tawdano joni ko mawludu ko falti dum min tawdama mawludu makko mi yeyi mi hawroyi o udditi dudo no miside makko don no julirde jummare ciagal majjun du min makko min jewtidi faso kibar hokkimo don attestation min andi tawan sini o yi yewterde fu tawan o miccitoto andu ko wadanno do inshallah miden jewta fa hande wallahi mi anda kay amma jomiraado Allah wadanmo wodi du no wodi fa fan hewbe wadanbe kan ciagal makko neddo kan famdiri futi fu moddiri futi fu a wawa yawde ina jonkay so mi wi mi limtan dum maybe en limtan fa hewa jonkay ne haddu neddo fu andudo moƴƴani kan jomiraado Allah suuru dum duniya e lahira mi de yetta dum ni haddu moƴƴere mu foti fu so ni no andi meedi moƴƴande kam min Aisha wallahi mi da du'ani dum mi da yetta dum to fa bara dum wonno kongol maada ni hande e suudu baba pulako ko halta fulfulde to ko mbi am mi suudu baba ni woni min kay Allah no andi fa be anda mi da yidi pulako afada kulliyo min do bida darani pulako just ni mi wala ni buudi mi wala buudi ko mi wallilta pulako de so itti dum fu wallahi fa yonkanki mi da labani pulako mi didi wallude pulako mi da hidi lenyol ngol dum wadi pulako tinno den atten hasidare e munafikare suka meden ummotobe sabi Allah janginen koreji meden abada Allah meden kala ka hala janginen koreji sabu suka hande kan woni mawdi jango jangine suka meden ummotobe kula ko Allah hokku en munyal e jurmende beydana en dimako ko jogiden yara en yeso fafain ada hala Burkina ada jogani be kongol Burkina lady am to mamirabe an diwi jam ko kay ma talki mudum gina tawi lady min kay mi illa kalta ga wana hala dum wani hala jallu berni kala dum english donc dedu an ayegi do kemi mitinneke Ghana do Accra do hande no ciidi kawra pullo haalo ma fulfulde ma irende kala min no mandi de woda kay dina samti no de wodi fulfulde ma wala fa ken hawrti e demgal goddum me fulfulde nen kana famini ayina no samti wobbe no won don Allah mo dum en biata be himbe Burkina fulbe Burkina Allah accidin en so Allah jabi mi wara Burkina ko boyata mi wara mi wadna en concert mawdo ko mi warno concert Alice ko kayma on jeey ka joni pay won ko jitete so ni Allah fodeke inshallah en kawram be de yidi on be de nyagani on duwawo Allah beydu yidde e dengal